ardinde hakkil e balde do mi do essence tay goddo ardo inni mi wo inni mi heefi affaire o amadi dum manni ke dey ay da wiide dey goddo wata wata men tawto dey kono ko woni be ne wolde be do fo wolta dum der ko fenade mamadi ala lagini min okay min ni jonnan seedeji e mandeji wondema mamadi ala lagini ko wonno wonata sombo ka mamadi yalteta lagine fewndo o nyananaadi ka kaari o wadi live o inni wondema ko hélicoptère al jettimo yaltinimo min ni d'accord min ni andi réservoir hélicoptère ko combien de litres wadata o ni o anda de dum no min ni anda réservoir hélicoptère ko combien de litres wadata kono hakkude ma yalla anani ka hélicoptère wal immi lagine ngal ari ngal atterri ci France anani dum direct net on o deƴƴi ɓay o deƴƴi ka téléphone ɗo mini no mi landi maggoyi anda réservoir hélicoptère ko combien de litres waɗata o inni kono no hélicoptère wa ngal ari ngal ƴettimo ka suuto ngal laɓimo ka aéroport ko giɓi ɗon jettunimani mini ata mamadi nawni ha ka tawata ko ma o ƴetta hélicoptère wa ngal ƴettamo ka suudu makko ngal adamo e aéroport o alaɗe blendeje ɗe o ƴawata e muɗum o blendeje ala tippinamo ko aéroport o ƴawa ko jettum makko o ya en fait wonɓe yaltinde ɗin information ji ɓe yaltinay ton ko tawata c'est cousu à fil blanc wonande on ardino o hakkil sa ardini hakkil ka wona ɗon ñande go mi yeto ɗo kon ɗum mi wadde goɗɗo informateur jo mi sikki ko tel le mois de juin juillet sina mi fayo o hay mo hawji waɗi o inni mi jogi information très importante mo falama yetade mini kon waɗi o inni mamadi nangama fewndo innano ɗo o immike Gabon o immike o ari Europe o nangama hari mo entre France et Suisse hari ɓe doginde jawle ɓe jogi kanŋe o nangidama avec une tonne d'or on tigi yitilan no une tonne d'or ɓawinilan une tonne d'or min une tonne d'or o inni mini une tonne ka 100 kilos d'or o inni une tonne mini ok mini ko otowal honɗon ɓe wonno e doginde si ɓe waɗi ɗum ɓe nangaka frontiére o inni ko voiture wal minni a andi poids otowal ko jelu ƴettata yimɓe se ƴetti goto kala 70 kilo passager ɓe wonoɓe nder otowal voiture um parce que wini woko véhicule banalisé minni voiture um ko yimɓe jowo wonata e nder maggal se ƴetti 70 fois 5 ko jelu na 350 kilo ɓeɗo si goto kala e maɓɓe ƴetti hay siko 100 kilo bagage maɓɓe mo ɓe autorise a ƴawnugol e kun auto ɗon sa ƴetti 500 kilo a watti e 350 kilo ko 850 kilo ngal otowal ɗo a rewata ƴettude o 850 kilo mo otowal ngal ƴettata avec ses passagers kono no goɗɗo wawi ƴettude 1000 kilo d'or o waɗa e ngal otowal ngal ronka deppade ngal wawa yaade c'est dire ko question de logique tummin e makko ɓe ngayi kami wowno ɗon ɗon woni mais no atan acci mi vérifier no gasa de haray ko 100 kilo haray peut-être minni hay si ko 100 kilo min andi 100 kilo d'or ko on ɗum ko jawle jelu non 100 kilo d'or c'est dire ko question de logique ɓe yaltimɓe on information ɓe yaltinay go'o taw nden information wi fi hollugol en ɓe yawi en ɓe yawiti en taw hakkille ɗen go'o mais puisque ɓe andi en ardinta hakkille yo yaltutun en maɗɗoto pif e nanay tum pour hoccodoɗen e baaɓe ɗimmel mum kadi ɓe yaltinay sifa ɗi information ji fi yiwgol ko homɓe woni topɓe ɓen ko homɓe woni ɓe yaltinoɓe information ya jonnoya mi fela on arɗo yetinolan ɗum d'ailleurs na hay goto yetinolan on information kono ko oɗo mi ɓuuri poɗodirde e mum parce que c'est quelqu'un de proche à moi mo mi yeeyi ha mi raisoni mo ha o faami cnrd ko honno woni e nangirde yimɓe anda oɗo e oɗo ko informateur jo mi jonna on stratégie ɗo yiyon wonɓe sikkude ɓen ɓe wadde écoute ɓe foori ɓe wala fus système parce que ha wetango hande ɗo mi yettiga wonɓe jonde information ɓe wawa lande wonɓe 4 ans 5 ans woni sutade tola no jonnude révélation ji ha wetango hande ɗo nanali wonɗo jonnude tola information no nanga o nanali si Allah jaɓi kadi on nanata o yiyata few si Allah jaɓi waɗata kon ɗum woni stratégie on si CNRD hutitiki entourage maɓɓe on kon no ɓe waɗata ɓe yaltina information ji ɓe jonnamo kala information goto ɓe tewo pasa si ɓe hutiti on tigi ɓe ara ɓe yewta yeeso makko ma ɓe waɗa information o yeeso makko hara kamɓe ɓe andodiri wanom jonna en ɗo misal yimɓe nanganama padre e balɗe feƴƴude ɗo konno ɓe waɗiri expert ɓe arnoɓe ɓen fi waɗugol o fichier électoral fi waɗugol fraude on ko yiwnoɓe Rwanda mais puisque arno yewtede fi billet d'avion ji maɓɓe ɗin hébergement ji maɓɓe ɗin ɓe yewti yeeso woɓɓe ɓe inni ɓen ko woni arde ko sécurisegol mo kanko
kanko Mamadi ɓe ni ko wonɓe arde sécurisugol pale o ɓe yewti ɗum yeeso yimɓe ɓe tañƴini ɓen jaha ƴetto e on information ya jonnoyamo ɓatiɓe padre ma ɓe tañƴini ɓen yiɓe hutitiɓe yiɓe somodiri e blogueur ɓe au moins ɓe wowli on information ɗon ɓen ɗon yetti information pif ɓay ɓe yii ɓe andi réservation ji waɗama ɓe nani fi biyeji no yewte ɓe nani fi yimɓe wonɓe yude toon no yewte ɓe yaltini on information ɗon ɓe inni wondema ko wonɓe arde sécurisugol mo kanko information o minti mi releyimo ɗo kono so wattani yilano mi reliri information o yiltete yiyon no mi ariri mi wowliri non information o e wallahi alladi nafsi biyadi jonnonoɗo lan information j'ai été l'un des premiers jonnanoɓe on information mini attention mini on information si information on ari ɓendin hakkille makko gollitir hakkille comme intellectuel ndara pourquoi on information adda fiyon ɗum fewn ɗo addana ko hombo addi mo kon ɗum wonata conséquence makko minni ndaron o information ɗo o yaltinama mo mari butiji mo mari intention ji ɓe yaltimɓe o information momi ati arde on ka hoore am minni ɓe yaltini o ɗo fiyon yaltu ata kon Kagame heɓa raison no ɓurtira soutenirde o parce que hande kadi o inna min tigi ɗon atakude la fiyo heɓu no justifier na Kagame o inna ayi ɓe wonda yiide ɗo ay ko ɓe ollantoñide ko ay ko ɓe oma wadde ko an tigi parce que en réalité brouille no hakkunde makko kanko Mamadi e Rwanda puisque non mo faala heɓude no attirira sympathie maɓɓe on e soutien maɓɓe on e fii kadi o oɗo ɓay kanko mo mari ɓen yaltoɓe yaaka jananiri waɗanamo mission ji fiyo ɓe ɗo occupe ɓen blogueur ɓe ton so yi on wattani yila mi ɗuuɗa concentrade makko kanko Kagame duuta dande mi hulano ko woni mi ɗuuɗata kadi parce que miɗo andi en fait siɗa wadde cippiro a suɓoto adversaire maɗa on yaha kadi on ɗon hara nangali éparpillugol doole maɗa ɗen hande ko oɗo jango ko système alman mi joggi blitzkrieg komi suɓo nokku gotum mi tappa ɗon tanke miɗo tappure ɗon ko ɗo woni ɗuman so yi suba minnayi on ko kanko Mamadi woni important on ko hoore mboddi ndin non luttuɗo mi hajaka e mum ko kanko woni essentiel on fanni manti non ko oɗo woni essentiel on je me perds pas de mission mi ala wadde mission ji ɗiɗi mi ala yanande Putin mi ala yanande Xi Jinping mi ala yanande Kagame mi ala yanande Kari mi ala yanande Kari ko kanko ko ay muwanɓe makko ɓe hajo an ala maɓɓe kanko d'accord de ce fait mi ati ɓe wiide min ni wattanila o information mi sikka ko non o woniri tigi tigi go ɗimmel muɗum min ni o information son yaltini mo yiya e conséquence ji makko ɗen dans les jours à venir ɓe yaltinɓe o information ɗo so yalti tun o wolimo ka réseaux sociaux ji ɓe nangay ɓe wallahi hay neɓali tawi ɓe nangi woɓɓe proche ɓe en fait CNRD na technique ɓe joggi tawɗo ko goɗɗum ɓe woni gollirde système d' informatique o stratégie ji ɓe joggi ɓe yaltina information mo tawata ça sort de l'ordinaire fiyo ɓe andu o information ɗo o yewtaɗo takko mum ko hombo e hombo o mari di mum relation parce que si o information ɗo wowlama ka pale ma wowlama ka rouage pale ma wowlama e ministère oɗo retrouve ke hunduko toola ma e live ansu ma e nder live benito andama oɗo e benito no humpondirde oɗo e ansu no humpondirde oɗo e tijja no humpondirde oɗo e toola no humpondirde kamɓe déjà ɓe ɗaɓɓitude circuit ji ɗin ɓe ɗaɓɓitude laawi ɗin wonaɗi rewede muɗum ɗin fiyo hewtoy ton si ɓe yiiti ɗiɗo ɓe andi hande kadi ko fiilwol kaaliwol e kaaliwol isolete ɓe andi non seulement ɓe gollitiray ɓeɗo fi naɓugol ɗin information ji ɗi ɓe faala on jonnude tuma ɓe faala on muɗinde ha ko ngo wo ɓe accitay ɓe ɗon ɓe gollitira ɓe wina bon joni ɓay min andi jaka kaari o yiiɗo image no circula no ɗo e saayi ka ɓe inni RTG no jooɗi no ndaarode live ji Benito Tidjane e Ansu c'est archi faux yiltite moƴƴa ndaron ɗin image ji ndaron ɗi ɗin waɗaɗi ɗon ɗin capture ji ndaron image télé ji ɗi ɓe woni ndarde ɗin ɗon en fait ko ɓe anda ɓen salle de rédaction ko onno salle de rédaction way salle de rédaction journaliste ɓe reporter ɓe yawoɓen sur le terrain si ɓe ari ɓe montude image ji ɗin ɓe montude élément maɓɓe on ko noon ɓe jooɗorto si ɓe jooɗike noon ton il suffit ya ƴettu capture ji image ƴetta fawa ka écran ɗon ara wawi wasi ko kañum on c'est pas vrai ɗum ɗo fof mi faala on to wiwde kono mi wawi taw mi expliquer de moƴƴa fiyo on faamo en fait communication ko jangante ko stratégie
si a wawali jangude anda be jonnete foronji banana yalta wowla den balde dum heba ka hilno da wowla ça va les intéresser est ce que do ya tola ino yaltini didi on do yide do fop ngi manipulation do do ya inde an ino tawedi par exemple si be nanga wowlugol wano ay di mediaji mabbe de be wola fi fewndo ka be ino do par exemple be attaque de blogueur be ka be wolno go heureusement nan blogueur mais est ce que do ya di scandale do fop tola no tawni do ya di parce que weta ngo hande do to CNRD heɓaali ngol laawol ngo ɓe wawa arde ɓe hewtira am bien ou en mal fi affaire manipulation pourquoi source jamais ils sont restés les mêmes on les a jamais changés on ne change pas l'équipe qui gagne puisque nous avons nos sources goɗɗo arata ina ɗo ni aray tun jonnami tuma yiɗon ella waɗi wo ande goɗɗo ari e nder page ton o addi information mo tawa ton n'a pas vérifié min bugi ɗum ɗo noon ça arrive au cas où wonde et ça on a procédé à un ménage à un moment donné parce que ko gondo yide ko wonde ko onon abonné ben ko onon induisata men erreur parce que ko onon addata goddum tellement insisto muju so ndari ka commenteji don so wonde jawde di ngo yeyi wobbe no ara ton inna parle-nous de tel ma kondo yida ay hunde kari min nano mi aborder ta sujet addantalan do sujet e nder direct inna yo addude mo doni parce que mdo wolde adda dum to goddum mi jetta dum mi wada dum sujet non les sujets sont traités d'avance sont discutés validé fi yo mi armi jodo do mi yawta e majji o yido en arduno sujet go mais finalement sabu ko etade de do jonnugol di information do fo yona mais si mi innano ila no wodno dum do ande wonata no ala no bon bref timmi 1h29 minutes ka 1h30 do won en darade yetti Allah e jarni mo en tori kala hawrinde en sawab Allah amin yo wadu kon ko mi yewti do ko nanon faamon andon géopolitique kon ko fokkiti kon ko Afrique prépare on no moƴƴa yalton e o paayago yalton e o merente andon ko hikki yeso lawaki bono ko do non mi invitata kala alaji sellu e kala ben tawbe innama hande do ko leader politique wawdo kaka hore tappata wawado kaka hore tappete diran kontiji wondo yide do fopi don wadude yalte di do fo koko inete lobby ko piun kun yawiti don ono kono koko wiete lobby do no mari influence buri kayna ton do don jettude arme man jano yaw siko yido be yibe yalti be tilando be tippinimo do Venezuela njoy goto fe laali finkari Allah o dali ba'da billahi minash shaitani rajim yu'til mulka man yasha wa yanzi'ul mulka mimman yasha hecci ankin do har Nicolas Maduro kanko lamino Venezuela hari mo jogino pouvoir ji den fap hande do ko kasojo e moy leydi ndi tawata e mo jaasi hande do buri hay americain be wonbe ben ka kasoji si mo yetino mo si goddo yetino mo jonte nay baawo do no wonde ma hande le 3 janvier 2026 aray ko kaslama ko joynay no na gonga holtano ko dum aw mo yeti ke hande do CNRD dans quelques jours haray ko be fus be holota ko dum no wondo wo kanyum kadi si yeta ma do dans quelques jours aray ko fus holta ko dum y compris on wonbe ndarte lambendo ko menen wolande dum do fu ko fi on tabitu habo jogito don waden ko wonde wiide ko hidon horude hido wadde astaghfirullah on hidon tabiti e jentagol konsinjidi wade dum no donc hande do alaji sello do inno no yaade wado ya conférence ji be wada do image ka be yeyi université ji be wada réunion ji yalte dum he tawn dayno hoore mon wotaw sikko kadi ko dum wawata maintenude base on do golleji din tiginde di wade di wona discret o yaltitata e kene goddo andata ko on do wadde ko on majja yalaji sello e hoore ko won don majjude gon kanyum kadi on sanzay entourage modon on e yewto e dum don on live wondo yaroyde on si Allah jabi parce que jango ko antenne libre wonde e wadude jango e wada antenne libre ka aroton do lando do lan kala question mo faala do jango si Allah jabi mi jaabo on min kadi non mi lando ton si Allah jabi jango live meden on ko antenne libre ko live libre jango si Allah jabi mi arta ino mi wiri non alaji sellu on majjay ka radarji on sanzay entourage modon wonbe takko modon men on sanzay be on sanzay fréquentation ji modon din on sanzay habitude ji modon din mi andina non ka der galle mon tigi dum do ko entourage mon collaborateur e modon be wona yewtede fi mon mi ari nyande go minni mi faala yewde fi ko woni ka der be ngure mon tigi ya fo dollan kono mi sanzo yavi mi lanni to yaki on live mi nato e net der ton kono ka der suudu mon ka galle mon tigi hidon heddori tom ben tawbe ben kono mi wolirno non fi domi din hidon heddori non hande kay non bolle den ko bolle den mardo
si arida ko domi tawno di hari ko di ardi nyama di ngonyo parti modon joni non ko bidaneji di wondudo e mon tawde din ko wonde soppude modon do wonde maji ka der galle tigi goddo non ara do joni inna a waddindira woni alaji sello e be ngure modon non je le dis et j'assume comme on est wolde ko deftere tibu camaranden ari tabintini kam wolan non duubi hay sinon wolal taw fo fi du no ardine tun hakke e yewto e fi deftere ne salla je bi yeso warna yon kadi révélation ji yeso kono annatanda alaji sellu encore une fois on majja e radaro on gollitira lobby ji din golle de wado ton en ko résultat on ngani yaltitugol wota on nangu fewiugol kala ka hewtu don publicité holle do wadde no keka vous n'avez pas besoin de prouver aux gens ce que vous êtes en train de faire. Vous avez besoin de montrer aux gens le résultat de ce que vous êtes en train de faire. On farlaki on hollugol jama on don gollude o wakilike kono no farli on yo yim jama on yiw golle de waddon den e nder di duubi 10 isakkitide do yo jama on andu on golli duubi 10 e nder gouvernement yo jama on andu on woni leader politique bande duubi 10 hawtindiri e din don on 10 e 10 dum woni jelu nogay e jeenay duubi nogay e jeenay onon alaji sellu chapan bon 11 plus 17 ko 18 joni woni 29 ans presque 30 ans idon gollude 30 ans ido woni on politique e nder o 30 ans ido mari carnet d'adresse e nder on 30 ans ido mari lienji e nder on 30 ans ido mari annidirabe si onon koko annidira don do fop si on hewti New York do be wondon jawrido de jolde day mudum ko tawobe be wayray wolde fi politique nyande yaltu don ka saare don be woli fi politique wo yontere adon hewtude be yewtuto fi politique yontere ka yaltu don hanjono yata no ko alaji ko laaba reedu no mi woni on yewtude do mi wayri wolde fi mudum ko laaba reedu mi woni on yetade parce que i jourji wonde arde yeso do di jonte wonde arde yeso di lebbi wonde arde yeso do si on positionnal on jettali position tawo o luttay baaw mi wola mi fillo wela on mo mettata koko mi woni arde mi yeto on do géopolitique mondiale on ka fewndi do tout se joue en Afrique et c'est une question d'intérêt, c'est une question de minerai si an awawa non jabude profita dum do jetta position moja fewndo ka tawata CNRD lahi ronkiti be itta do hande ittetebe ko goddo kadi mo be faala be addata be wada o yido debbo mo tawata on kanko trompe makko podondiri wuggidi radondiri fi hendagol o prix Nobel debbo on hendi dum kono yi ko debbo do ande be woni wallitade do fi wal kalam parce que be andi si o debbo do ari hewti kalam kanko mo andi kanko endike ko faala ko hakkil no mi on yewtude ko men wolande do ko mi wata natude di fo kono on fapdon jentiti on woni do guluji ciappande o ndaro be langande do onon do foppi no wodi ka waawto wadde anden hande diaspora on dallo monde entier do dole de mardon den goto ala den fewndo do ni intérieur wombe be lagine o tan habbor goto wondo lagine wombe lagine be kukabe nder dingira be yafolan kukabe nder kula ko wada be nder kaso go tawata hunde be anda hunde kadi be wata wadde be do be wada maka seku waduno don ginembe ben fewndo ardino lagine ko don be wada payagu e kulol ko dum don ko be jonne ka be fija be ama permanence ji din fap ko wanano e majjari on to mako gimi e gabi ko mo andago e wolta troupe artistique tay ko théâtre tum fo jokki e film e orchestre ka fija jala tum ginebe be ko be yalto be yebo be nata be iro hege ngare be wela annata ndalla di vedi bato pade lanni chonki lanni nyameteji fo wiidi tay fus ala ka nyame kono tay ko be yalto be inasi o fokkiti o ari fo ko yalto borno daneji fo wada kasange fop borna kengu rewbe fo wada kengube borni be daneji worbe ben fo borna kasange fop woni fureji be yalta be saffino lawi din fop be jabbo mo yiduda anyuda ko ya yaltu jabbo da seku yimbe ben be jabbo mo be hota ka suudu be jetta mango be saggina be nyama be jetta ketum be saggina be nyama be wada jabere be nyama kanko wara mo haari tew ko dum senerde woni on e wadde andelo kono wawirton no felde be ginne be tawbe be yiltitama e der kangay kadon hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamuna enen wonbe ben ka janani do tawben Allah uditi en gite den e yi ko weli e ka metti en andi do hande ko do woni démocratie en wawa e fotude be wonbe Afrique e wawa wiide en ebbindira e hore men e mabbe
hande ɗo wawa wiide eɗen ittade guine mone ƴettugol waɗa ɓe inna ɓe ɓay tumɓe immanake hoore maɓɓe enen kadi ŋaccita ɓe hoore maɓɓe ɗo ngara en foti ɓuren haray kamɓe ɓe ɓuri en par ce que au moins kamɓe ɓe itike ɓe cippiri ha e saayi enen wonɓe ɓe noon ka jannaniri hanude immanade ɓe ɗo holla ɓe darto hay si tawi ha heddi ka goto e meɗen wakkiloɗen koynen ɗo woni e wiide ɗo wallinen koynen fof woni e wallitade ɗo e gi payago koynen woni e wadde ɗo sino konno goɗɗo wawi wolde fi artiste jo hande ɗo yeggita fi Habib Marwan yeggita fi Aliou Ba yeggita fi Fonike Menge yeggita fi nimaga babe mum fatika ɗo ngala wolde fi ɗum non ɓiɓɓe eli kamanoɓe no nanga ngala wolde fi ɗum non ko fi debbo ɓay tun oɗo eno henti en fop leydi fo wola fi oɗo yeggita kono ɗen hani hertude hoore meɗen sincèrement wonde sim daari fi enen Guinée mi tawa eɗen ngulɓini et le plus grave dans tout ça ko tuma enen wonɓe ɓe noon jannanirɓe tawata hakkille meɗen no wudditiɗe mi wawi sennidir taw koynen tigi woni e wallitade ɗum ɗo tuma mi yi jannguɗo hino immo wallito nde fenande ɗo hoolo nde ya ha kañum tigi noddanmi ɗo landa gollan inna mi nani hunde kaari oɗo tawata arde nde hakke sasa mi sider mo janga on mo yalta yangaki si waɗi ɗum ɗo mi felatamo kono an wonɗo o jananiri ɗo tawa a jooɗoto hooloɗa ɗe penale ɗe wumɓe ne yaltinde ɗo mi taw tun no hulɓini Allah on balla men Allahumma min hawrede sawab Allahumma min Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh